nte batala bari ngalon kafo molbe konontore so kuta mbal konton na mbal tentula mbal jayla ala baraka be fula gwe bernde ko dal leñol
alhamdulillahi rabbil alamin programme o sona weltare e salminde yimɓeɓe e yafnaɓe ɗumen kala ko tampere koɓe keeɓi hen e juurade he jinnaɓe am ɓe e juurade he nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam hollude weltare miɗo wiyama tan alhamdulillahi hay sa yii krawɗo no woniri ni an tigui a andat yes e ko weltare watta ni ono weltare nde foof sa yi ɗum ɗo ɗi wawa heɓade han ko kawral addata ɗum kawral ngal noon koye wakkilare tawa so miɗo ƴamira yimɓeɓe no bakkilo kawra ɓe mbawa nabde leydi ndi to yeeso kulle keɓen développement donc programme o fof weltima ko noon ko awone ɓawa muɗum nden noon ko ɗum mbawta haalanno yimɓeɓe ha joni ko no affaire rafeeda o no waɗa continuer de yeeso yes affaire rafeeda o ko kalnammi yimɓeɓe ɓe gandano ɗum folo kono joni waɗama loñɗo Gambia ɗo saabu no hande ko loncin o wona ɗo ni nden miɗa nodda yimɓeɓe foof rewɓeɓe foof no tawe rafeeda o kala miɗa yamira ɗumen kulle no ɓe mbaw darade ko lawli ɓe mbawa liggade ko yimɓeɓe jiita ɗo leydi ɗo ɓe mbawa wadde encourage yimɓeɓe foof rewɓeɓe foof tawe e rafeeda o wawa liggode e leydi ndi liggude e président o liggude e parti je eyyi ko ɗum jamiranmi ɗum jarama ɗum inchallahu tanki rafeeda jammiri e moɗon mi salmini on onon journaliste ɓe garɓe ɗo pour mbaɗa interview o programme mo gandiranta ko rafeeda nangi miña am his excellency mo gandiranta ko neɗɗo moƴƴo ambassadeur Adlaji Salim Mballo waɗa ambassadeur on invitation adde kam ɗo e dow ɗum noon mi weltima ko jimi ɗo ko ha pare mi salmini advice a gimmiɗo Guinée Bissau o kañum advice a gimmiɗo Sénégal o ɓe fof mi weltima gargol mumen ɗo mi jaari ɗumen mi jaari ɗo debbo e gorko kala mo gandirata acci haaju muɗum ari tawama o programme ɗo ɗum holliri wondema yimɓeɓe pari nangodirde gona nene goto baba goto ɗum holliri wondema rafeeda ɗi pari rentinde rewɓeɓe ɓe fof ɓe gona hunde wotere pour ɓe mbawa liggo jam gonɗo ɗo Gambia o jambo his excellency président Adama Barrow addani leydi ndi pour yimɓeɓe mbawa liggade mbawa cuyde pour ko jiiɗi ko ɓe leɓa ɗum ɗoɓe jiiɗi ɗo ɓe jaaha ɗon ɗum tabiti ɗo leydi ɗo ko ɗum holliri ɗo so wonano ɗum yimɓe mbawtano ɗo ara e dow ɗum Mballo mino welti mino jara everybody minne sonajo am on goni ɗo debbo am o ɗum woni suute Ba Mballo minen gardi kankone ko dariɗo mo gandiranta na kala ɗo jiiɗa gorko mo gandiranta gonɗo yeeso ko debbo tiɗɗo woni caggal mum ko ɗum addi kanko sa nani Sewu Mballo hareji ko gonmi e wakkilare ko gonmi ko kanko nangatata e dow ɗum mi jaari ɗum wingargol mum ɗo mi jaari mi ñaamu honde Bul Salim Mballo abbete kanko e debbo mum o Jeynabou ɓe mbakkili abbete ɓe nangani his excellency président Adama Barrow jemma e ñalawma e dow ɗum ko mami jara ɗum eyyi jarama tigui noon ɓayde time ala tawi programme o yeehi nden noon kala weltanama ko mbiɗa fedde mbawɗo kadi minen komi gari hannde ka kañ adi men haalande winno min mbaɗa ñaltade nden noon kay waɗi feere ha min ñaltimi ha min kaali ndenne ko debbo tiniɗo hen noon nden noon koto keɗɗa ɓeydana yimɓe affaire rafeela o ha e média o walla rewɓe ɓamdigo rewɓe affaire rafeela no yaata mi faala ɓe nanga o compagnie mbiyeteɗo rafeera amin o rafeera o ko idea ay kala ko jiiɗa e aduna e ko idea ko concept ko ɗum wiyete ko concept addata ɗum hay démocratie ko concept addi ɗum ko yimɓe jooɗi jomaɓe gande ko ɓen jooɗi ɓe miiji ɓe daari ɓe tawi koko wiyete démocratie tan wawata addata jam heeɓo sen démocratie heɓaki ko woni ta ko hono military rule ni goto immo ɓaga fetel força yimɓeɓe waɗa ɗum e maccuɓe ko ɗum wonta e aduna e ɓe ko on concept ɓe gimmi ɓe mbiyo mbaɗen démocratie ɗum woni mo yimɓeɓe jiiɗo ɓe mbaɗa ɗum toon e dow ɗum noon o rafeere kala ko concept mo gandiranta si tinnama yuɓɓe ndirama hakkude Guinée Bissau e Sénégal e Mali e Nigeria yimɓeɓe fof goni gotum ɓe tinna démocratie o ɓe tinna teddugal tagaɗo ko jogui
rewɓe ɓe jaara yeeso ɗum ɗi weltini kam abbete e dow ɗum mino ñaago ɗumen no ɓe tinno ɓe ɓuura tinnude Rofeera o eyyi a jarama sino a jarama ba jaliya ko jiira ɗum kono Allah iwri yeyya kono Allah iwri fasiya ko konga e jiɗɗoma an carama Fulbe bimi an carama siko sago kere won ko min tan yimantaɓe e wono kere wonnaɓe moɗo dille siko ka bimi dille Fulbe so ɓeɗɗakiyan mi anda siko sago kere won ko min tan yimantaɓe jangi ha jippi ko jaliya mi fecca lobanam jaliya ko jiiɗa ko Allah okki kam kantora e tumanna fode ko fansiyam wulli e jimara fode ɗiɗi kam mi woto jemma mi hoyɗa fansi am sabu yidde monde ɗum tan yoni kam kantora ɗi andi jaliya ko dow an fuɗi fori andi hikka jali joma ganda ɗi wuli ko fansi am ɗi cuɓi kam ala ko mi hulino dije awa jarene songana sayo o pulloɗi dari wallugol ɓiɓɓe Fulɓe Allahji Salif Mbalo woni foyre Fulɓe fulladu weltima ɓernde ma nder laaɓi Mbalo banna ma aduna nan inde ma de o pulloɗi dari wallugol ɓiɓɓe Fulɓe Allahji Salif Mbalo woni foyre Fulɓe fulladu weltima ɓernde ma nde ɗi laaɓi Mbalo banna ma aduna nan inde ma nde ko darjama e golle ma waɗi ha min mi yiman ma Allahji Salif Mbalo ko degal ma galle Fuladu Allah yurma yaafo Alhaji Mamadou Mbalo ko babam ma ko nene ma ajja banna jallati gila duwani ma gila Afrique Amérique Europe o anna yilimma sare monde kere won samba siraɓe jiɗimma mi salmini Bouba e hawama ko miñiraɓe ma Fatoumata e Bintu onon fo on jaramma ko weltanmi o pullo moɗi dari ɓamtugol polago e pullodima jabar gorko an han a tinnima ittugol kaale sefa darar an han na wulatta hande mi woni jalima dande am de mi okkima mo renima heke SMC addi project maro laamu ngoni holimma président baroni yiɗimma ko leyɗele cuuɓima mbaɗima RAFEDA ambassadeur siko gandal e business pullodima aɗo andira an mami dimba mi ley manta seeɗa e rewɓe ma hajja Ramatullahi Sabali debbo ma gonɗo Abuja ajja jeena Abuja o bannaɗi jooɗi kerewan ajjanakiya Washington Mbalo ɗi joɗanima America kelere salimo e Fulɓe koni dille Alhaji Salif yettima ɗesan luɗo e Fulɓe koni dille e Fulɓe koni dille Alhaji Salif yettima yette Mbalo jalanamma ɓernde ma ndele waɗo barodi mawni ari kala giɗo Fulɓe no immo ewo himɓe joma motoji ko ma tan mi fillo jawdi Allah ndi hufta bimi yoni hufta sa heeɓi jawdi ndi hande Mbalo ko jiɗɗale mbatta ene jahano mi kerewan tettinɗami cettami murta calmine honorable Djibi Mbalo honorable Branso
anatalo akoy ye kafama ye kankiliti ye bakiliti ye lo kabon ma ko muyalan ko e matra atsemboto al molo muyalan ko e matra aya sotodo so hadi jamu musole di muyalan ko alolu la pamata bade bon ko don ne subu leyde mi noddi Fatou Ba Diaw mi mo ha no wodi dental wano ni ala tawtale ko noon Fatou Ba Diaw jaɓi o woni membre fondateur RAFEDA tewtal jam e inde leydi Gambia ko noon men ari men holdi mawɓe ɓen ɓen teddinoɓe tate waɗe inscrire kono ɓe wonani taw membre a joni koye ɓe waɗa assemblée général Sénégal ñëwee décembre Mamadou Wane kadi jaare yetta kam woni président chargé de la communication et de l'organisation RAFEDA tewtal jamgo Sénégal ako ala jangge solo fana jaare kam jane yalla ko faabe RAFEDA tewtal Sénégal e ni won Sénégal RAFEDA Sénégal am woni mo salmina ay inde président de la République Macky Sall RAFEDA Sénégal am woni mo salmina inde ministre de l'élevage amen Daouda Dia RAFEDA Sénégal am woni mo salmina ay inde Sénégal ak kala debbo pullo debbo gaynako debbo demo RAFEDA tewtal jam Sénégal am woni mo salmina minen jetta non gambinaɓe ko moƴƴi minen jiɗi jottinan noon amen calminaɓe amen minen RAFEDA Sénégal a président Barrow andi Sénégal a Gambie koɓe ɗiɗi yummiɓe ko hakkude ɗingu baba denɗiraɗo rek goto fotina andi Gambie woni ko les Sénégal kono sinno kono sago amen Gambie Sénégal a Guinée Bissau a Mauritanie ɓe ganduɗa enen fof enen maygole kono RAFEDA Fadi Daba miɗa haala koko woni RAFEDA el président Guinée Bissau haali hen ko yeewi donc kono min yiyata rek min jetti rewɓe kala ngal ko hande an o jotani ganda rewɓe machallah rewɓe hande eɓe jogui balle ɗe fof kono minen hande min destan moon RAFEDA Gambie min desdimo gouvernement Gambie min desdi RAFEDA min desdi ɗum président o woni Adja Fannata Ba Diaw min desdi ɗum bureau o exécutif o fof min desdimo gambinako kono joɓe amen teeɗa RAFEDA anda RAFEDA ari ko ngel ɓamtude leñol ngol ɓamtude rewɓe tawde ɗo ɗo ɓe gonɗo hanki e canki ɓe jaltina ɓe ɗon minen ɗo ɗo ɓe piɓata heɓe pifta andi nden gouvernement Gambie yo RAFEDA tawe ko ɗum min cohli on jarama joni ko Fulbe TV darton ɗo e ha joni ko Kerewan Samba Sira monɗen ɗo e wele wele ɓe mbatta ɗo e tawdine juɗagol RAFEDA programme mabɓe o Allah e noon tawi ɗo jimo fuladu mawɗo gandaɗo gandanta kañum woni horde fuladu wattuɗo en anano inde tan nden ko hombo woni on ɗon wala salminama mi salmitima onon fof mi salmina Fulbe TV o miɗo salmina fof epi miɗo salmina Kerewan naɓe waɗɗo programme oɓe machallah miɗo salmina kadi arɓe ɗo ɓe hoɓɓe ɓe arɓe ɓe fof mi weltima jonde nde weyɗi darde nde kala weyɗi donc radio ji ɗi tileji ɗi fof kadi kewɗi gari ɗo ha Sénégal ha tawti Gambie o donc weltare yon tan mi nani a yita yimɓe no kewi ɗo hande ni anda ko weltare wonɗo e mi taƴima ɗon ne ɓawi minne mi andi ko homon leeɓo kono no wondema ganda daroɓe ɓe gandanta ko hombo wona ɓa woni an hombo non min kay kala jiiɗe kam image am yeehi mi woni dongo daaraji gorko boɗejo suudu ko jimbam so a yi tan dongo daaraji ko mbiyata mbaadi pullo ndi wartanmi min cosan Fulɓe o weltanmi ɗa ñarorɗeɗe mbartanmi wowo weltanmi walla mbiya immi jungo ma seeri koko an tan jimmiɗo seeri bébé mine yiɗima seeri wallahi mino falama koko an tan palami bébé
Wata ko ba ma ko non ndongo daraji do weli ha weli hono mona jonno ko dum kebanda fansi hikka ba mi nani ndongo jara wattu fo say bodi hebi ko weltita fansi jidi ko gandata dum don ko continue hikka non ko hono woni ndongo jara parani fansi jidi no mene parani mo ne passe mi yaltini album première partie o yalti first partie o yalti okay yaddi second partie o mi ndudo lewru sa on the 28 mede yaltina video goto kadi mo ganta on kadi ko son pulagu mo yaltat inshallah on the 28 ndudo lewru wona november inshallah so pari tan fansi jidi jahat youtube am ton binda dongo darji officiel mbada abonné jiya ton video ji keside son ji kesidi donc ko album kadi wona on tan kewde mu en jaltane der hen donc biyabe no be jaabe para dole be ganda dongo darji no woy wade ni tan wa kala do sutti ko hanko do on kanko suttoro joni mi biya christmas di arani e kanye new year hono non paranda odo ikka batta new year wala miya christmas wala 31 france biya 31 31 mi hida de stade régional de Kolda mi hira stade amen no quoi stade régional de Kolda ko association goto mo ganata ko wite jenko fuladu kambe badi kam invité ton hitan fo be badari kabe ngartidi ko Kolda e do ene dokan ton inshallah mais ko 31 décembre inshallah on the 31 no December ko ton kiram inshallah ok Kolda ko kumba dade sare su kabe jagarejo mo bere ada pari e joni ala bande tammi mi jona kam sera rek Fulbe TV Fulbe TV calminama dongo daraji weltanima on Fulbe TV beltanama dongo daraji salmini on jonde monde darde monde dongo daraji weltanima on Fulbe TV calminama galiji en beltanima on pari ala sai mottuɗa hunere ko ndemo a heɓ ko ndemo sa heɓani ko ndemode ko dañɗa fof a waɗatini ndemal ñama goto wawa wurta wona ko ndemani fandille may ko nariba mino salmina mbolo ko haala ka wawata joni yimɓe ɓe ɓuri joɗade nden mino salmina ɓiɗɗo amin o mbo ɗo honorable Birom Sow e yimɓe ɓe garduɓe ɓene mino salmina debbo amin o jombajjo amin mbo ɗo jooɗi o wi joni jendi minen jaafo minen salmina mbolo fof ɓiɓɓe Gambia kala ɗo neɗɗo immori mino ɗo wiya assalamu aleykum wa rahmatullah President capital pula ɗum woni Alhaji Sidi Dem taɗo rewɓe hamɓe to salmina kayen fof to salmina ɗo kotirama mo ɗum woni honke police ko mbaɗo addaɗo président to salmina délégué ɗi woni ɗo ɗi fof sato sista amilena e Fatmata Ka immorɓe ɗo ha Sénégal Mauritanie Guinée Bissau fof miɗo salmina on heɗittaɗo président RAFEDA o ɗum woni Fatou Ba Diaw yawti han ɓe jogani en yewtere haɓɓere yimɓuɓe daraden koye men dafen koye men yurmodiren kettodiren se mbaɗi ɗum tan en jahto yeeso naraden laamu mbaɗen ɗum support kollen ɗum koye men jangen
gaynen ndemen ñaamen ñamminen sen mbaɗi ɗum tan moƴƴat par ce que se mbaɗi ɗiɗo rek o en gitti ɓoggol maccugaɓe eɗen keɓen ñamete ha yona ñamminen koye men ñamminen woɓɓe ɗum noon wawta wonde e ɓawlide ɓiɗo ɗo salmina staff ji SMC ɗi jemma he ñalowma ɓeni dari yiide SMC yehi to yeeso so on nani Alaji Salif Mbalo SMC ko ɗin staff ji darani kam jemma e ñalowma onon gandi tuma fof wi a gorko waɗi successful ko debbo moƴƴo jogiɗa salmina ɗo debbo broda amo suute ba mi weltima miɗo yafno jama o e dow tampere kala ko tampuɗon ɗo ɗo kerewon Samba Sira miɗo wiya on jaafe miɗo du'ano on miɗo ñagi on du'a miɗo wiya on tan neɗɗo de koko yiɗi ko tampinta ɗum Haja Jeynab Haja Rahmatullah Haja Nokia ɗo weltani ɗumen ɗo salmina ɗumen on jarama mi du'anima on ngandon wattu o yeyinte ko ambiance hande ha weeɗa ko ɗum waɗi ɓoyta ɗo Ibu jarama onon gandanata ko onon battani fiya o mi jaari ona ɓere onkon Seku honorable ma Seku Mbalo wi mbo kam jara min Ibu Tuti no bete ɓayti bargol ciamitin weeɓani e dow inde His Excellency President Adama Barrow mi salmini dental ngal fof gorko e debbo cukalel e mangel mi salmini ɗo dental ngal mino salmina jarga mino salmina jarga Kerewan Samba Sira o mino salmina almami Kerewan Samba Sira mi salmini yimɓe Kerewan Samba Sira gorko e debbo fi jippingol ngal dental mangal ngal gandaranta RAFEDA waɗi ɗum ɗo organise RAFEDA international hoɓɓe ɓe gandaranta tedduɓe gimmorɓe Guinée Bissau gimmorɓe Sénégal ɓen fof ngari ɗo ko Kerewan Samba Sira naɓe jippini on mino wiya on jarama si ɗum yawti mi salmini advice Ousmane Balde mi salmini defa wan mo gandaranta on kala ko advice gimmorɗo to Sénégal ɓen foɗi ɗo tawa mi salmini kadi président capital Pulago Seydi Dem mi salmini kadi association Fulbe jente kewɗe ɗe gandananta ɓen fof ngari mi wawta ɗo noddude goto e goto mi wiya ngal ɗo ala walla ngal ɗo ko mbawammi wiide mi salmini dente ɗe fof ɗe gandananta ɗe gatti ligge mumen ɓe ngari ɗo Kerewan ɗo ɓe notima RAFEDA kañe miña am His Excellency ambassadeur Adelaide Saliou Mbalo mo gandananta ko kanko jippinigal dental ɗo mi jaari onon fof si ɗum yawti mi salmina kadi honorable député ɓe gandananta ɓe ɗo tawa mbaɗono honorable Biram Sow mbaɗono honorable Djibi Mbalo e honorable kala ɓe gandananta gaccuno ligge mumen ngari calmini dental ngal fof mi salmini ɗumen si ɗum yawti mi salmina musicien ɓe meɓen ɓe gandananta hande ɓe ngari ɗo pour ɓe beltina en ɗum woni hono MC Mbalo en kañe hono wiyete Ndongo Dara ɓe gandananta hande ko ɓen ngari ɗo beltina ngal dental ɓe pijana ɗumen onon fof on jarama haala am fotani judde abbete sabu ranta ko addi en ɗo ko fi welede yimɓeɓe fof belto fijundaru waɗa si ɗum yawti mi salmina Fatou Ba Diawo mo gandananta ko kanko woni président RAFEDA ɗo Gambia ɗo mi salmini ɗum kañe exécutif mun o fof e ligge moƴƴe ɗe gandananta ɓe dari pour ɓe mbaɗa promote His Excellency président Adama Barrow jambo addatanin ɗo Gambia o rentina yimɓeɓe waɗa promote demal e ko ɗum addi o okki en ministre moƴƴo mo gandananta honorable Demba Sabali na dari na waɗa promote demal ngal ko ɗum addi ambassadeur Saliou Mbalo
enen fo en jii farango ligge moƴƴe ɗe o watta ɗo mo gandananta ɗi rema maaro ɗi waɗa promote agriculture mi jaari ɗum mi jaari fof mo gandananta ɗi yaha to ngo faro ɗi liggo toon pour uyta ñaleɗe ɗo Gambia ɗo mi jaari on a bede dow inde His Excellency President Adama Barrow on jarama al nimbara ala barka jere ngeen jëf albarka